Jam Allah hiire mon, weltare ɓiɓɓe fulɓe ɓandu diine ma, fedde heblo sukaɓe Afrique, on beltanama e kuuɓal. En duttima e yewtere men Foyre Ngendi, nde heblanton ɗum musidɗo mon Lamine Ba Guiɗo Pulaar, ɗo e OM nder leydi Gabon. Bandiraɓe tedduɓe, en beltanima ceerno men, gorko mo Jiinga Jeeri, woni Ndiaye Saydou Amadou, yo gurdam juut. Ko noon ne kadi Ibrahima Oumar Kane, katante leñol mo Agname Yero Yaaɓe. Saydou Sy, gorko mo Wolum Neere. Lamtoro Sall Abdoul Toksel, golle ma jooɗi. Ibrahima Saydou Kane, Mouhamadou Kali Ba, yon gone jam. Bandiraɓe, yewtere men hannde, jillotoɗen koye Ɓundu Kumba, bannano Boubou Malick Sy. Mi salmini cuusal mon e caasal mon, onon uddiɓe laabi, jeyniniɓe, tuggude ndeysaan, Ɓundu Kumba, bannano Boubou Malick Sy, haa rokkanma lowre lombinde, addama ferlo es boyli, Mama Damgay Lemunna, Ngenaar e Daade Gelooɗe, nokku Farba e Alfikki. Bosoya, nokku Abdoul e Abdoul, Abdoul Tokara Abdoul, Ali Ali, Ali Tokara Ali, haa rokkanma Hebbiya. Hebbiya noon ko Hebbiya Diri Sadiq Almami, nokku Hebbi Demba e Galo Demba, Mbantu Demba. Hebbi feri laami ko Hebbiyaaɓe, Galo feri laami Galoyaaɓe, Mbantu feri laami ko Mbantunaaɓe. Rokkanma Yirlaaɓe, Yirlaaɓe Jeeri, Yirlaaɓe Allah yiɗe Petenaaɓe, worɓe Jonge Cikkitte, tanira kon Binta Maram Ɓooyi, ɓe ngawra duƴƴi ndasa doliŋaaji, jaɓɓe lammi kaaɗi, gila e gumbooɗe. Tottanma Laaw, Laaw noon ndeysaan ko Laaw Samba, Laawa Mairie, Laawi, Laawi Condi Jiidi Cengle, ɓe mbi wona jiiɓaare ko heñaare walla haakaare. Halayɓe, baabaaɓe, laamɓe, jiggooɓe, kellinaaɓe, yaalɓe jaajaaɓe e gayndenaaɓe, lobbudu mbon, ma mbiyen diiwaan mbon, nokku mboojɓe e gayndenaaɓe. Toro e mbelleldi haa Dama Dimat, nokku kan hanɓe, taaniraaɓe Ali Hamme Juulɗo kan. Bandiraɓe tedduɓe, ceerno men Ndiaye Saydou o wi, sikki ala, yidde hoore ma tabita koye timmal, fasnaade ngendu ma sella koye neɗɗagal, rende kadi gandu ma hisna koye cagatagal jeeya. Neɗɗo noon wawata rende, jaafoɗon, neɗɗo wawata yidde hoore mum ha tabita, fasno ngendu ma sella, rena kadi gandu ma hisna, tawi anda hoore mum. Neɗɗo mo anda hoore mum, neɗɗo mo anda iwdi mum, neɗɗo mo renani pinal mum, ko lekki ki wurani ɗaɗi mum, ndaw gonga. O wi kadi neɗɗo wawata wonde ma dañde teddungal, horsine horme, towne e nder wondiɓe mum, so wona ne ƴelliti neɗɗagal mum ha tabiti, rutti e ko jeyno, teddini reni ha hisni. Ɗum noon, bandiraɓe tedduɓe, amnotako ɗon ɗo neɗɗo o ruttitaki ene hande mo yummare, teddini gande mum, reni fina tawa mum, fasni ko wonno, tawi kadi koye mbadi ɓamtore. Ɗum woni jangguinde ɓiɓɓe mum ɗemgal mum, haalande ɓesgu mum hanki mum, hollude mbotu mum aadaji mum. Bandiraɓe tedduɓe, so tawi en ngari e Ɓundu Kumba, bannandu Boubou Malick Sy mbiyen, ko adi nde natanten darol nokku o, ene jojji nde jubbanten bandiraɓe ɓe. E gandal leydi ndi, keeri mayri, leƴƴi taweteɗi toon. E ɗo faggudu mumen ɓuri abbitade ha goto fof daña yitade e diwan mo jiɗɗen jofade o. Bandiraɓe tedduɓe, nokku biyeteɗo Ɓundu o woni koye nder leydi Sénégal. O hettiri ko banggue funnangue rewo, hakkude diwanuji Fouta Toro, Ngalam, Bambugu e Jolof. Wonande banndiraaɓe tedduɓe koɗɗo e Fuuta Tooro, Ɓunndu tuggi koye caangol njorol hakkunde Dembankaani e Seerugo haa Kaaƴe ƴeew to bannge worgo. Rewo haa funnaange rewo diiwaan o woni toon ko Maayel Fallemma, Maayel Toksel e Sooninkoore. Koɗi e nokku o ko Fulɓe, Sooninkooɓe, Mandinkooɓe, Jolfuɓe e Jaarankooɓe. To bannge faggudu, banndiraaɓe tedduɓe, Ɓunndu wuuri koye ndema, ngaynaaka, njulaagu e awo. E wiyde jinnaaɗo men, Gaay Siley Manngaan, to Saare Fadduɓe, o wi adii hoɗde Ɓunndu ko leñol Fadduɓe ina ummorii diiwaan Jolof. Fadduɓe nde koɗi haa woni duuɓi 80, ni woni girooɓe ngari ina ngummori kañum en e Manndeŋ, tawi ɓe ɗoon ɓe koddi. Banndiraaɓe tedduɓe, garal Fadduɓe e Ɓunndu, no wayno Fadduɓe peri ko to wiyetee Jolof, e wuro ene wiyee Namandiru. E sababuuji ferngo ngo, banndiraaɓe tedduɓe, miijooji ɗiɗi kaalaama heen. Miijo adango ngo, kañum wonno wiiri. Miijo adango ngo wii, addani Fadduɓe ferde ko laamu ndoolndooliiwu pawnoongu e dow maɓɓe, ummoraade e ɓii baam maɓɓe, jooɗinooɗo e jappeere he, jooɗi e keeceeje maɓɓe. Banndiraaɓe tedduɓe, miijo ɗimmo ngo ene wayno ngoon ɗoon noon ɓuri yaajde, sabu ngoon daarooɓe meɗen heewɓe ko kanko keewi haalde. Miijo ɗimmo ngo, banndiraaɓe tedduɓe, ngoon ɓuri dowlude mbiɗen. Ngoon wii, tagi ɓe ferde ko ngam humpitoyaade no maayde wayi. Ɓe nanatno maayde tan, hay gooto e maɓɓe meeɗaa yiyde maayɗo, saka annda no maayde wayi. Banndiraaɓe tedduɓe, ndeen ɓe peri, adii maayde e maɓɓe fof ko suka gorko. Heddiiɓe ɓe kuli, ɓe mbii yo ɓe ndutto to ɓe ngumminoo to. Ni woni, banndiraaɓe, ɓe ndefti e cawaaje maɓɓe, ɓe ngarti haa e diiwaan ɗo ɓe konnoo ɗo. Ni woni, wuro ngo majjiri ɓe, ɓe ndonki yiytude wuro ngo. Ni woni, banndiraaɓe, ɓe ngumpili ko juuti. Mawɗo fergo ngo wiyetee ko Paalumpa Samba. Paalumpa Samba wi yo ɓe ndewe mum. O wondi e on ɗon sahaa koye worɓe Fadduɓe njoyo, te kadi jagge mawɗe e on ɗon sahaa. Nguy e Mbayaldi e goɗɗo ene wiyee Tata Jaata, e goɗɗo kadi ene wiyee Dalla Kirinte e Yappa Kolor. Ko ɓee ɗoo wonduno. Ni woni, banndiraaɓe tedduɓe, ɓe naatti e ladde gila Jolof, ɓe ndartaaki haa ɓe naati e nokku biyeteeɗo hannde Ɓunndu o. Ɓe naatiri nokku o ko bannge funnaange worgo, ɗo wiyetee hannde Ñagaala. Ni woni, ɓe njirli e nokku he no feewi. E on ɗon sahaa, alaa fof kadi ko woni e nokku he so wonaa kulle ladde e jinneeji. Jinneeji ɗi, banndiraaɓe tedduɓe, ina mbaɗi laamu cañngu no feewi e on ɗon sahaa. Ina ngardini mawɗo mumen, ina wiyee Galdan. Ni woni, banndiraaɓe tedduɓe, nde Fadduɓe ɓe ngari, koddigal mumen e jinneeji ɗi ronki feewde. Ni woni, ɓe kaɓi hare juutnde no feewi, hare muusnde. Fitina maɓɓe noon ardi ko kuɓɓugol jeynge, banndiraaɓe tedduɓe, ko fadduɓe kuɓɓuno jeynge, ndeke ɗum jeeno koye waɗaaji jinneeji ɗi, jinneeji ɗi mettini heen no feewi. Ni woni, banndiraaɓe tedduɓe, rewi woppaani haa galan woni mawɗo jinneeji o, Betti Palumpa Samba, mawɗo fadduɓe e Mayel Fallem, tawi ina ɓoorti ñawndole mum, ina looto, wari ɗum. Nden, banndiraaɓe tedduɓe, Palumpa Samba waraama, fadduɓe heddiiɓe ɓe, kañum en ne woni hono Nguy e Mbayaldi e Tata Diatta, wondude e Dalla Kirinte e Yappa Kolor, ni woni ɓe mbaɗi batu. Ɓe mbaɗi batu ngam ƴeewde peeje no ɓe njoptori oɗo jinne. E nder njiilaw maɓɓe, banndiraaɓe tedduɓe, peeje ɓe ndaɗɗi. Woni e nder njiilaw maɓɓe, woodi peeje ɓe ndaɗɗi. Woodi e maɓɓe ruttiiɓe haa to nder diiwaan Jolof ngam yiiloyaade no ɓe njoptori oɗo jinne biyeteeɗo Galdan. Banndiraaɓe tedduɓe, banndiraaɓe musidɓe, mbiɗen ɓe njehi ngam ɗaɓɓoyde no ɓe njoptori oɗo jinne biyeteeɗo Galan. Ni woni ɓe njehi haa ɓe njetti Jolof, ɓe njiidi e sile tigi mawɗo no feewi, baañoowo, keewɗo ganndal, on rokki ɓe sirlu no jinne wardete. E kaɓirɗe, haalani gooto e maɓɓe fof ko fotata waɗde, ɓe ngarti e ɓunndu. Banndiraaɓe tedduɓe, no siltigi o wiirunooɓe ni, ɓe mbaɗiri noon. Ɓe tawi Galan ina jooɗi e jappeere mum hakkunde jinneeji, ɓe mbari ɗum. Bato fusi. Banndiraaɓe tedduɓe, ni woni jinneeji carondiri, gooto fof rewi tiinde mum, fadduɓe ɓe, ndiddi ɓe haa to caangol Meretawol e sara Tambacounda, hakkunde Nawde e Koccaari. Nanngi heen baylo jinne gooto ina wiyee Duusu Kuri. Ni woni ɓe nanngi Duusi Kuri, ɓe ngartiri. Ɓe cali warde mo, ɓe cali leeptude mo, ɓe ɗaɓɓiri mo kadi kanko jinno yo won ɗoon ɓe kodda e nokku he. Jinno o jaɓi, heddi ɗoon. Banndiraaɓe tedduɓe, o hoɗi koye caangol gongol hakkunde Kaaƴel Samba Buubu e Saare Fadduɓe. Eno wiira omo wuuri haa hannde, sabu o yiyaama ɗoon e hitaande 2014 e wiyde Saarenaaɓe. Fadduɓe ngadi hoɗde e ɓunndu koye Saare Fadduɓe, caggal hare maɓɓe e Galan, ɓe peri, ɓe cincoyi wuro ene wiyee Mama Ndaw. Hakkunde Wubbawol e wuro Sule hirnaange, Kiidira. Mbiɗen ngon heedi ko hirnaange Kiidira, fodde ko ina wona 15 kilo, ko ɗoon ngo woni. Caggal ɗum, banndiraaɓe tedduɓe, ɓe koɗoyi kadi ɗo wiyetee Kumba Ndaw. Won waɗɓe noon, ngoon wuro woni ko bannge Muritani, sara Gaabu Gidimak. Won wiiɓe kadi alaa, Kummba Ndaw woni koye nder Ɓunndu. Banndiraaɓe tedduɓe, faayiida mum tan, nde ɓe ngummi e Kummba Ndaw, ɓe payi ko Ɓule Bane. Ni woni ɓe ngasi ɗoon Ɓunndu, ɓe koɗi ɗoon. Ɓe koɗi ɗo Ɓule Bane ɗo. Won waɗɓe kadi haa hannde, banndiraaɓe tedduɓe, wonde Ɓule Bane sosaa ko caggal nde Siisiiɓe ngari haa koɗi e nder Ɓunndu. Ndeke, banndiraaɓe tedduɓe, Ɓunndu wiyeteendu ndu wonaa toon fotata wonde. Jinnaaɗo Saydu Sumaare to wuro Hiimadu ina yaadi e ngoon ɗoon miijo sakkitiingo. E wiyde makko kanko, o wiyi Ɓunndu, rokkundu Ɓunndu innde ndu fotata wonirde ko bannge hirnaange Maama Ndaw, hakkunde mum e Saare Fadduɓe walla hakkunde mum e Kaaƴel Samba Buubu. Eɓe njoginoo kadi caggal Palumpa mawɗo maɓɓe goɗɗo. Ene wayno mawɗo maɓɓe caggal Palumpa Samba ko Kummba Ndaw wiyetee. Ko oon halfinanoo Ɓunndu ndu. Heddiiɓe ɓe, banndiraaɓe tedduɓe, ko waañooɓe kulle e ɓoggooɓe ɓiɓɓe leɗɗe, ko wayno duɓɓe. Teskoɗen kadi, banndiraaɓe tedduɓe, hay innde Fadduɓe nde, ɓe paggitiinde koye Ɓunndu. Nde ardi koye ɓiɓɓe leɗɗe biyeteeɗe ɗe duɓɓe. Mbiɗen, banndiraaɓe, ene wayno innde nde ardi koye ɓiɓɓe leɗɗe biyeteeɗe ɗe duɓɓe. Ma woni ko gooto e maɓɓe wonnoo e woyde heege, wiya yo fat haa duɓɓe paggoyaaɗe ɗe ngara. Fat duɓɓe. Walla tawa ko koɗo jillinooɗo, tawi eɓe njuɗa duɓɓe, wi ina yaha. Ɓe mbi ɗum alaa, yo fat duɓɓe. Sa ƴeewi fat duɓɓe o, ko on wontoyi Fadduɓe. Banndiraaɓe tedduɓe, ko waawi heen wonde fof, e wiyde maɓɓe, ko konngol Fadduɓe ngol wontoyi kam Fadduɓe. Sen ƴeewi kadi to bannge tago, Fadduɓe ko yimɓe timmuɓe haa diwti aada. Ɓaleeɓe kurum, semmbereeɓe woni jogiiɓe semmbe, heewɓe leeɓi ɓanndu e noppi, raɓɓiɗɓe cukuli ko'e. Ɓurnoo e maɓɓe nanndude e yimɓe aadoraaɓe tan ko Kummba Paddo Ndaw, lollirɗo Kummba Ndaw. Eɓe njogii kadi gannde keewɗe no feewi, ko wayno kuyagol leydi so ɓe njaha hakkunde nokkuuji. Goɗɗondirɗi no feewi, walla kadi gannde paatuɗe e sirruuji joom ladde en walla laadooje. Banndiraaɓe tedduɓe, jettooɗe maɓɓe teeŋtuɗe ɗe ko Ndaw e Manngaan e Fade e Conngaan e Konte e Cobaan e Ndoom. Kono kadi so tawi en ƴeewi ɓe paggitiima jettooɗe goɗɗe ɗoon e nokku he, ko wayno Daabo e Baccili e Njanoor, ɗeen ɗoon ɓe paggiti ɗumen ko ɗoon e nokku he. Banndiraaɓe tedduɓe, en ngardino e daartol Ɓunndu Kumba, jatti fadduɓe diiri girooɓe, bannaandu Buubu Malik Sy, haa e garal fadduɓe e nder nokku o. E ngol ɗo laawol, jokkanten banndiraaɓe, kono girooɓe ngardi, ɓe ɓe tawi e nokku o, e no ɓe ngondirno e ɓeen. Ene wayno goo, garal girooɓe e Ɓunndu, ɗiɗi, girooɓe mawnde haa Seleŋ, ko toon paaɗen. Banndiraaɓe tedduɓe, nde fadduɓe koɗi e leydi ndi fodde duuɓi 80, girooɓe ngari ina ngummori bannge Mali, to wiyetee Mandeŋ. Ɓeen ne, ko ɓe laamotonooɓe ngonnoo toon e diiwanuuji mumen, e dillere laamuuji Mandeŋ, kañum en ne woodi e mumen ferɓe ngari haa gaayi e Ɓunndu. Banndiraaɓe tedduɓe, ɓe mbiyi adii arde ko biyeteeɗo Moodi Giro. Oon ko gorko ganndo wonnoo, ko jaambaaro kuɓɓuɗo e sahaa mum. Nde o feri to wiyetee Mandeŋ nde, o yettetenoo ko Berete. Yettoode Giro nde, o faggitiinde ko e Ɓunndu. Nde o naati leydi ndi, banndiraaɓe tedduɓe, o jooɗinoo ko to wiyetee Girooɓe. Mbiɗen nde o naati leydi ndi, o jooɗinoo ko to wiyetenoo Girooɓe Mawnde. O yeñi ɗoon no feewi. Ngoon wuro, banndiraaɓe tedduɓe, heewiino faayiida hade maggo fusde. Ko kanko kadi ɓurnoo gure ɗe fof mawnude e diirde e waɗde faayiida e oon ɗoon sahaa mo kaaleten. E oɗo sahaa mo kaaleten, banndiraaɓe tedduɓe, ko ngo nattungo woodde, kono nokku o ina anndaa to heedi. Banndiraaɓe tedduɓe, gure keewɗe koɗiino, kono hannde ko ɗe nattuɗe woodde, ɗe majji, teeŋti e gonnooɗe hakkunde wuro Seleŋ e Kaaƴe Ƴeewo. Nde Girooɓe Mawnde fusi, Moodi Giro e ɓesngu mum paati ko Seleŋ. Ni woni ɓe tawi ɗoon ko subalɓe geygeyɓe ina ngummi Fuuta Tooro. E nokku ɗo wiyetee Horndolde e nder diiwaan Damga Senegaal. Banndiraaɓe tedduɓe, ni woni subalɓe geygeyɓe ɓe mbismii ɓe, teddini ɓe, ndokki ɓe kadi gardugol wuro, walla mbiyen joom wuraagal wuro ngo. Kamɓe girooɓe arɓe ɓe, ɓe teddinaa no feewi. Teskoɗen wonde Seleŋ sosaa ko hitaande 1450 caggal jibineede Annabi Iisaa ɓiɗɗo Mariyaama. Adii daraade e nokku o ko biyeteeɗo Makam Paate. O arno ƴeewde ko so tawi nokku o ina jogori wonande ɓe ɓural e ɓamtaare, hade maɓɓe arde ɓe koɗa ɗoon. Ni woni, banndiraaɓe tedduɓe, Makam Paate yaari ko to bannge ganndal ɓalewal, paatungal e sifaaji koɗki. Kanko Makam, ko ɗeen ɗoon gannde o yaari. Ndeen Makam Paate o waali e nokku he ngam ƴeewde sirru mum. Nde yehi haa jamma o jenngi, Allah holli mo ɓure gonɗe e ngoo ɗoo wuro. Ni woni o fini, o habri koreeji makko ko o yii ko. O wii ɓe, ko woni ndaw wuro am ngo, sen koɗii ɗo. Sen koɗii ɗo, ma dille men nane e jookli ɗi nayi fof. ma aduna o aroy, ma on njii kadi njiiron gite mon arsuku nde ɗo tufnde. Nayi kewɗi ma njarɗo tawi ɗi ngiwri ko Sahal woni bannge rewo, ɗi paya ɓaleeri to bannge worgo. So ɗi ngiwti kadi ɓaleeri, ɗi njara ɗo, ɗi njaha boli majji. Kono banndiraaɓe, so tawi en ƴeewi to bannge cincugol, adi e nokku seleŋ o ko horndoldenaajo biyeteeɗo Sama, caggal Makam Paate. Caggal Matam Paate, Makam Paate, banndiraaɓe, holliti no tawri nokku o, kono ko on ɗon adi hoɗde nokku o. Nde seleŋ sinciteno nde, banndiraaɓe tedduɓe, Mayel Fallemme ngel, ɓe mbi diwaani taaɓal sabu mum famɗude. E on ɗon sahaa kadi, gure ɓurnooɗe teskinde ko ɗeeɗo: Debu, Sara Seen Debu, Debuuji noon kadi ko ɗiɗi: Debu Jaawɓe e Debu Fadduɓe. Saare Fadduɓe, banndiraaɓe tedduɓe, Tiyaabu, Gede, Godo e Ɓulal Ndiyam walla Ɓulel Ndiyam. Ɗeeɗo gure kecci garal Malick Sy e Ɓunndu. Adi wonde joom wuro Seleŋ ko gorko biyeteeɗo Buubu Cukkiri Giro. O laami ko hitaande wootere, kanko Buubu o wi, so wuro sincaama, yo rokki cukalel mbele ene yaara yeeso. O totti ngo baaɗiiko ene wiyee Hammadi Yeene Giro. Ni woni mbiɗen, banndiraaɓe tedduɓe, o totti ngo baaɗiiko ene wiyee Hammadi Yeene Giro. Lomti on ko biyeteeɗo Jula Hammadi Seydi Buubu. Lomti Jula Hammadi ko Siley Hammadi Giro. On lomti ɗum ko biyeteeɗo Eli Giro. Caggal on ko Moodi Giro jooɗi e jappeere ɗo Seleŋ ɗo. Biyeteeɗo kadi Basiiru Hammadi Giro. Taani mum Samba Abdullahi Giro. Gonɗo hannde joom wuro Girooɓe, ene wayno lomtiima fodde hitaande e feccere. Bokar Eli lollirɗo Botoy lomtiima kañum ne fodde duuɓi 36. Nde on ummi e jappeere, lomti ɗum ko biyeteeɗo Hammadi Sada. Nde Hammadi Sada kadi yalti, lomti mo ko Siré Jeli. Lomti on ko Hamidou Bokar. Nde on iwi, lomti ɗum kadi ko Siré Bokar. On noon, banndiraaɓe tedduɓe, kañum ko ɗanniyanke, wona jooɗiiɗo e wuro he. Ko ɗum addani biyeteeɗo Hammadi Samba ene yette Diallo halfineede lefol ngol. Sen ƴeewi tuggude hitaande 2013 fayde nde taarik o ƴetta hitaande 2014, teskoɗen wonde wuro Seleŋ ngo mawnino, heewino kadi faayiida, kono ngo fusi ko hitaande 1933. Banndiraaɓe tedduɓe, Girooɓe, Sinthiou Dioye, Wubbawol, huunde e galleeji hoɗɓe woni yetteteeɓe Hoot. To Beele njalti koye maggo. E gure Ɓunndu ene saɗi kadi heen ngo nokkaani jeynge e Seleŋ. Gila e laamɓe noon, haa yimɓe wellelɓe wonni kadi, banndiraaɓe tedduɓe, galleeji perɗi e ɓunndu, payi nokkuuji goɗɗi. So en ndokki yeru, galle Samba Jaraaf, ma Samba Jaraaf Sow, joom wuro Njiimɓe, iwdi mum hannde koye nder leydi Mali. Galle Salli Ummu, joom wuro Saare Fadduɓe, ɓesngu mum yiitoytee ko to wiyetee Seegeela, haa hannde koye nder leydi Mali. Ɗiɗo, banndiraaɓe tedduɓe, ko galleeji teskinnooɗi e nder ɓunndu, ko jiidaa kadi e galleeji daayooji ngam abbaade durngol jawdi walla ɗi caɗeele nguura e nguurndam nawi. Banndiraaɓe tedduɓe, ngaren e njonngu girooɓe fadduɓe. Nde girooɓe naati ɓunndu, fadduɓe ɓe mbismiima ɗumen no feewi, koddi e mumen koddigal moƴƴal joonngal, haa njonngu tiinngu ari heen. Ngam tiiɗtinde ngun ɗoon njonngu, banndiraaɓe tedduɓe, ɓe ngoɗondiri geɗe keewɗe deenaaɗe gila ndeen haa e oɗo ñalawma hannde mo ngonɗen. Holno ngun ɗoon njonngu ardi? Ko nii ngu ardi. E wiyde maɓɓe, banndiraaɓe tedduɓe, njonngu ngu ardi ko e paayondiral ɓiɓɓe hakkunde debbo paddo e debbo gireejo. Ɗum waɗi ma ɗum wannoo ko e saatu demminaare, taw ndunngu ɓadiima toɓde. Ni woni, banndiraaɓe tedduɓe, debbo paddo o e debbo gireejo o njaano ko goocol haako leɗɗe, ko wayno soromtomo walla nayko. Ni woni, gooto e maɓɓe fof ina wambi ɓinngel mum tigguyel. Nde ɓe ngari haa e nokku ɗo wooceteeɗo, ni woni ɓe mbaabti ɓiɓɓe maɓɓe, ɓe lelni ɗumen e les lekki ngooti. Ɓe ngoni e woojde haako maɓɓe, haa ɓe ngoɗɗoyi e nder dunndu he, henndu mawndu betti ɓe, ɓe ndogani cukalon kon. Ni woni, banndiraaɓe tedduɓe, ɓe njetti, ɓe tawi cukalon kon e kon ngoya. Gooto e maɓɓe fof sajjiti ɓinngel fiye keeci. Ni woni, gooto e maɓɓe fof ƴetti sajjiti ɓinngel, ƴeewtaaki ni, fiye dow keeci mum, happani wuro. Nde fayre e fitina kuultunoo e gooto e maɓɓe fof, ni woni sikkiti ɓiɗɗo mo nawi o wonaa ɓiyum. Caggal nde muynini ɗum haa haari, nde haala ka yaltoynoo, banndiraaɓe tedduɓe, e nder wuro ngo, batu nodda. Mawɓe e sukaaɓe, fimde njonngu fiɓa hakkunde girooɓe e fadduɓe. Gila ndeen, banndiraaɓe, ɓe mbii, hakkunde fadduɓe e girooɓe ko memi memo.